Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande noon eɗen janga ɗa ay ko ɗo kofata, oɗo ko ga kofata, ɗo wona ɗa mawɗo, ɗa tokoso, ɗo mbiyata ko ɗa ɗe ɗe ɗi ɗi ɗo ɗo ɗu ɗu. Ɗo timmi hakkunde at at et et it it ot ot ut ut. Ɗo timmi. Mbiya ɗat ɗat noni ɗat, mbiya ɗat ɗat ɗat, mbiya ɗat ɗet, mbiya ɗet ɗit, mbiya ɗit ɗot, mbiya ɗot, mbiya ɗot ɗut, mbiya ɗut. A mawɗo, e mawɗo, I mawɗo, o mawɗo, u mawɗo. A tokoso, e tokoso, I tokoso, o tokoso, u tokoso. A durtaɗo, e durtaɗo, I durtaɗo, o durtaɗo, u durtaɗo. O woni ɗa ɗa, wadde ko ɗa ɗa ɗe ɗe ɗi ɗi ɗo ɗo ɗu ɗu. ɗo ko at at et et it it ot ot ut ut. ɗat ɗet ɗit ɗot ɗut. ɗat ɗet ɗit ɗot ɗut. A e I o u. A e I o u. A e I o u. On jiide ay serndi da o e ɗa o kofal ngal ɗo. Ay on jiide ƴette kuɗi mon e karneji mon bañiro jangon ɗigga, on koola e koye mon, ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko, o holla on, o walla on ha jiyon lawol. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu. Ɗo so ɗiggi a serti e majjere ɗa, kala ko masa e ɗa a jangat. So tawi ɗo ko jiɗan ko fewani ka famani, noddu en e 00 221 77 906 14 81. mo Yaya li keɓa en ko sagga ko caggita en ka famani ko pammitinɗa pameɗa inchallahu taala. On jarama, wassalam.